Bukan buah biji apa dulu. Dan wanita itu dia buah yang itu pilih syukur bagi. Pilih sini masa mana sukumu. Bandar gorku. Rindu. Kan ini besar di mulut jungkuh nano. Soalnya itu hebat. Dia pun yang kacen. Sekepa. Bito jadi kaya adinya. Mana kawasan. Bili si pilih mutu rabi. Saya pilih cuci rabi. Gili hori mulut. Bini pun. Ya, bandar ada pun itu kacen. Min kami da andi sugurun duka e jungu inna ami woni ka sardine ka e jungu silama ka woni mi anda yalla mi dema sardine na me ko ta sardine ndian woni ne kango bandra de bu o wata elana dare ma e sim ha o yati keke wala tay silama ka tawi wala di indira do o halan indira do o wimo Gua ngaya, sukun dulu kan lo. Ka, tarik dia kan bawa nama. Ya tu pandak gua. Oh itu sukun dulu. Oh ke air terjara air dah. Oh ya itu sila makan dewar tu nanti. Oh pilih ni sila makan jeli. Sila makan di mana? Di rumah ada bendar tu. Tepan di mana? Mana ada bendar tu nanti? Mungkin kami kira bendar tu. Air terjadi. Bandar ada buoi. Oh ya Allah, aku bersila makan. Jaga hidup nak kami di Sila makan ini, ha? Mir nama kita deh, non bila deh? Makam jamberan itu. Oh itu jamberan non, oh kisi lama kau. Oh sila makan rumani dah, rumani dah putih sila makan kami jamberan deh. Tak kifir ilmu elek, so kifir ilmu fit. Biar turun, uli, oh mingkan sama tan, mingkan minyak sama tan. Sila makan bisa kau mau jadi barek, macam dengan kifir ilmu. Oh ya turun esar. Sila makan macam elan, nanti mu, fasih. Oi ti sardene e sugundu o koy bilis dum e kawri ni so be ngadi lañal so be jarni dum balde jeddi ndan walde hakude sego e keke immi matina ndan wonde tubal fiya sego noko furra bi famaranke kal hal woni e le laamu sego fuina lana bakari jan en garba mama en bilis kulbali fuina lana samba nyana basir fuina lana baru ila debit de fulbe de babaran ko benela la chama ko jara en dati ki jara en funala na ndian woni de be immi ali man son en eneli e machine keke nyane mun de tugal gal keke woni ay keke ne kan ko sila maka yere er dano o bi fandi de bubu arkagal reel dum du kati o bi fatuma arkagal o rima tamo kan ko sila maka yere er dano lamor gangal don hotti ndian wanda kanko sila maka yere erdande o nanno nelal galnde o huli pati maccudo makko hawru e dedo wanda sabe fu e mursi wanda de sabe andi kanko ka wana bil tor nyawno gan makko ngal bonna o neli pullori fale di boni o mo halfinu mamudu ndulti leydi makko ni pat leydi makko ni lato wantere o wi yahaton mana dum ne woni anniya makko pati on hawrenta enela ngal warno jangal cuudi keke ne sila maka yere er dande o wi keke on fum yaati fay ko ta pati yaltana sik woni li esik o wi dum mo cayngal keke beta jam on warno ata de ko waran ko be pili ma keke mal fe didi je dosi je mugaaji pelkaade ala uddi wuro ngo damal gwatal keke narete damal gwatal keke yaltite damal naru gangal e damal jalti gangal fubi be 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 baran ko uddi mbali e ngad piyande mbali e be maso e be kala halaji babaran ko be mawdi mbali e be otti le dimaaji suka be jokkade wufu e koyle ma mudu nange jibina nange yalti bowal sila maka yer dane waddi taaji ko ngurum mutu o yalti subhanallah o yalti gile ga tay ila faji ila jam da yalti non de babaran ko be pinata beta de tay maka ngu sila maka o bayi be toyni mo be chapondiri e makko ne bi huunde bayi de tawda yalla dum tay lekkira dum balana hakkunde men de ngeni ndi hankinde lelto den tawde na yalla ko woni be mi wana tawan dakiri woni
demi wana tan puccule lido demi wana tan nagge wappunge woni do hedde be chapodira fa poingol wuni seeda ngamande pilije kulbal yamiri oni fiyande gajja fiyande do chapadne fiyande ko jiton sila maka dillay sotay e darne makko ko cungudu iway no ko do woni nabbe mudu man boma sila makan tongi ngada fala woni koy nay de fon tonga a poingol huni be bi dum pullo non so dum pullo ne fu dum pullo biyan on dum sila makan non pullo ko jaba tamad dum e keke yande to wana sila makan yero yero tan ko dem rabbi babaran ko mi fa ki pom ala ya bari chaaji ngol ka bere o takko dire bi babaran ko biyande ko bi ko mi tinjalti ko lo wande hoti fa wande ne haa tigi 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 o takki di funangi o takki di hirnangi o takki isa hal o takki di baleri o takki de yaso makko o be do yidi fa ata bangi chaaji ke ko keke jaka bi babaran ko be ngana dugu ndogay hono nokko do mo inna lañangal be ngari e gille e jalaw mako mudum be bami cugalel kaybel ngi gulata woni fu be jowi dum dow lekki nokko do sila maka sultin to so habu ye yimbe so warto cugalel ngal taw lekki be sila maka warti no kofu cugalel ngel fitre sula sila maka nañanga ngam e ñaarti yarde caggal caggal sila maka ri faade ngodayi kat babaran ko be mayi walde e be yoyi be ngarta tan de be tay sila maka wir fitti ke lekki mum o wari o tay ha boy wanani suko wara soy fali lekki o tiggiti o andi suko o wunjani suko jungo tay suko waddi lañangal fiya ko ne wari sila maka yere heretane tay sila maka bamti di bangal tay o jippini suko o leedi law suko atani o nyaar tan di ma di babaran ko be o nyaar tan di babaran ko de o sakkondire ma tay kurangal heddi ana muynam o fellandira e mabbe ba kurangal taake de jali ki sila maka yere yerdaani tay sila maka sami do ni mangu da dari nangu di mangu be kewtay di mangu hegeni makiki ha di mangu yoto de sila maka yere yerdaani tagal ciuri keke no puccu mu sammini mo tay puccu mu naati ni galle puccu mu yotta ki makko li galle puccu mu yetna de andi sila maka liba nder woyende keke haami kirki suka be to ko be chakko ni rebi babanan ko be tabi pullori kala haa jaaji yetti o tawi keke fu oori hay goto hedda keke bana suka wana maw ndian landi rewbe tan tawi don ndian jom suri sila maka o bende torodi kan ni sila maka ka jaaji malgi yon sila maka ka hoji gidam keddi ma ilaawu ni pullo hoti ho dalle gacci ne makala en nyaago ton ndian wonde pullori boyi Allahu akbar o jila maka acci bidana o jila maka acci bidana o yaba bi jila maka won o yidi jila maka hardo o yaba cugal ngel nyaawa tabi jini woni o yidi cugal ngel wadi cugal ngel o yaba cugal ngel kanko pullori ci majo o fay cugal ngel yaso kirti pucci makko o yidi debbo o min ka jila maka maye ko min ka jila maka ni arande de kany wonno yeso am kany ardi ko hande du jila maka maye bi ko andi yaade mu dum baata ar pullori kala hawa sortu ji e suko yimbe ana ngulla ana mboya wada tay walde nde ana haadi kati ba debbo anda gorko suka anda mawde walde nde bidde pamaran ko be cukkunde de pulaku biyan ana otta wonani pucci o leggi ngalade nguru neddo fuumo o felli fu o tawa malfal ngal haalali ko ngadaade nguru nde ne sila maka hokkunoma nde sila ngal tawrunde abum be yirre e fara jogi wonde ngada di ngu o fetti ngada di ngurude bibbe pamaran ko be neddo fuumo fi yakkunde waare bu ko fone mun laata almaami ha o saaki bibbe pamaran ko be hewbe o soyni bilisi kulbe ana haaje beete yiti ana nyaara e hunuko mu sirri jogi kango bilisi kulbali o mo jogi boygal so fuufi boygal ngal buubi nyaaki nyaltay boygal ngal hedda na pida yimbe kanko pullori gala haawo o mo jogi faanu faanu wakko no siiri woni muɗum woni fof ko ngolluɗa fof kanko kaw yirata ɗum yitere o ɓami faanu ndu o weddi hakkude batu ɓiɓɓe babarankoɓe yiite felli e yiite nge fellunande ɓiɓɓe babarankoɓe heɓe maayi hewɓe caaki o jokkodiri e maɓɓe yaade faa hannde hono kamɓe wittuɓe ɓe ɓiɓɓe babarankoɓe o yaadi ɓe
bendi aka pullori aka ban ni be nari ladde Allah yola mbere machina wawa wadde e tariki wiide won jiade mabbe be jiitama segudu wawa wadde tariki mabbe o yiitama o enan won jiade mabbe ba fille silama ka yere erdane ka fille ba ka haaji e le tariki ji minen ka ke seeda ko min jangi hunde fof ko neɗɗo jangi addiña fuye seeda caggal muɗum woni nde hambode jampade yalla uddoy sikku kira accan hakke sago Allah sago mon ɗum yo min Boakari Hammadou farana min haaldata ɗo e pulaku ɓiɓɓe fulɓe jogiɓe bamboɗe jamɗe ɗo wiyete ndondore so ndondore noddama ɓiɗɗo fulɓe noddetenoɓe keeñi ɓe fa hande noddeteɓe hande duwana goodi so ndoro noddi kam homo noddanmi mi noddan pullo joguiɗo bamboɗe jamdi bamboɗe nde taƴata nde bonata mi noddan pullo bambuɗo ko rimali babba ñama kala ene ñagotoɓe barkinɗo bakkinɗo baaltiɗo bawo bandum en biyeteɗo may samari amare sinji ani tirteɗo Amadou Amadou Boakari may samari sa yettama taw may samari amare sinji sa batama taw may samari amare sinji sa hoɗanama taw may samari amare sinji sa yettama taw sa hokki a taw o woni Amadou Amadou Boubacary may samari amare sinji nan bawɗi maɗa Amadou Mouhamadou Boubacary Amadou Mouhamadou Mamadou Boubacary Amadou Moussa Boubacary Amadou Issa Boubacary may samari amare sinji so ɗo welalima fey nan bawɗi maɗa o tan Boubacary Yaso o tan sal o ɓi salamata sako o ɓi mayrama sako o ɓi madou sako ɓi hasane sako ɓi huseini sako may samari amare sinji nan bawɗi maɗa hono ko wiyete ko wonno ko heddaki ko wonno ko heddaki ana heddi may samari hewata sa a fondi ko ɓuuri e ko ɓuura de ko ɓuuri ko tikkat so neɗɗo naati galle bammaɗa tawan moodi baɓe fi sabilillahi janguɓe dewte so balaka darata sa yeehi galle bammaɗa tawan so bayana neɗɗo jangata so yeehi galle bamma may samari amare sinji tawan so elmul stiara neɗɗo dartata so yeehi galle bammaɗa may samari amare sinji tawan so nahaw neɗɗo jangata so feɗɗihi neɗɗo jangata ya galle may samari amare sinji en a tawan so tasirifa neɗɗo jangata so manɗe neɗɗo jangata ya galle may samari amare sinji en a tawan pulla mo watta ko wattake ko wattake wattake galle bamuɗum a badda nan bawɗi maɗa may samari amare sinji arande arande ana heddino en nan minen ñeyɓe mamiraɓe amin e babiraɓe amin ana kalanno haalaji mamiraɓe moɗon e babiraɓe moɗon nangue ñallugue hande guedu may samari amare sinji so ñeyɓe noddi rimɓe a hoore non a watte hoore pullo joguiɗo bamboɗe jamdide taƴatande ñolatande ufatande bonata may samari amare sinji nan bawɗi maɗa innam yeddimo watta neɗɗo e dimo babbam yeddimo watta neɗɗo e dimo ndima ko e becce neɗɗo tan tawete so neɗɗo ɓami sa e dimo ka so waɗir dane muɗum tan laatiki dimo
itti ka duuji wi koye faalaaji. So neɗɗo yehii galle baa maaɗa may samaari aamare siihi tawan hoɗɓe fii sabilillahi naata ñaama ñaaƴa njara njala njeewta njalta mbiya albarka may samaari aamare siihi. Tawan moodi baaɓe fii sabilillahi naata ñaama ñaaƴa njara njala njeewta njalta mbiya albarka may samaari aamare siihi. Tawan wundu mbaare en Allah naatan ñaama ñaaƴa njara njala njeewta njalta mbiya albarka may samaari aamare siihi. Tawan miskiino en Allah hasin jinɗe naata ñaama ñaaƴa njara njala njeewta njalta mbiya albarka may samaari aamare siihi. May samaari bambuɗo wuro e ladde kala nan garbaare. Galle baa maɗa may samaari aamare siihi huunde kala ko ndaarti so wonaa gacce tawan wonaa ana wojji nguru kala woni pullo. So a nanii wiyaama pullo kana laato honno may samaari aamare siihi ngini mi wattaa ɗum mi haanaa waɗde ɗum mi jaɓataa ɗum waɗee dow am ɗum indi pullo. Aamadu Aamadu Modibo Boubacary may samaari aamare siihi albarka pullo. Pullo iwɗo e Aamadu Hammadou Boubacary may samaari albarka. Pullo iwɗo e Aamadu Amiru Boubacary may samaari albarka. Pullo iwɗo e Aamadu Mamoudou Boubacary may samaari aamare siihi albarka. Aamadu Moussa Boubacary may samaari albarka. Aamadu Issa Boubacary taan Boubacary Yaso may samaari nan bawɗi ma. So ndoonno noddi kam homo noddanmi mi noddan juuju Aamadu Modibo. Pullo koɗanteeɗo kolli koƴƴortooɗo koolɗe dimaaji koɗo mo wonaa ñoomɗo ɗo waali fof batte hokka min biyeeji honti hokkitire min dimaaji juuju fati tikku ɗo naange ñallata hannde ɗo so a wofondi ko ɓuri ko ɓuraa ko ɓuri ko tikkat. Pullo mo nanndaa e gooto kala so wonaa hoore muɗum juuju Aamadu Modibo nan bawɗi ma. Pullo iwɗo e tonngooga Modibo nan bawɗi ma. Pullo iwɗo e Hammadou Modibo nan bawɗi ma. Pullo iwɗo e Saalu Modibo nan bawɗi maaɗa juuju Aamadu Modibo. Juuju Aamadu Modibo o ɓii tonngooga Modibo, o ɓii Hammadou Modibo, o ɓii Saalu Modibo. So a naati e galle o hey a annda fof ko ɓuri o galle wonde a annda juuju Aamadu Modibo en a annda Burayma Aamadu Modibo. So a tawi ɗon Haamidou Aamadu Modibo en a tawi ɗon Mayrama Aamadu Modibo en a tawi ɗon Anta Aamadu Modibo en a tawi Abdoullahi Aamadu Modibo en hey o galle ana weli. A tawi ɗon Bakour Aamadu Modibo en a tawi ɗon Salamatou Aamadou Modibo en e fuuya banndiraaɓe maaɗa tan juuju Aamadou Modibo. A tawi ɗon Hindatou Aamadou Modibo en Dahirou Aamadou Modibo en ɓe fuuya ɗi koye inna de sakiraaɓe.
e ndondo pula kwadante e ndondo so ndondo noddi kam homo noddami mayli tama do goro beero goro mata jeydo pulla barkindo bakindo e alla baatido bawo bannumen baba nyama kala ene nyaagotobe bake hokka min barki honte hokki hira dimaaji dima yaafa dimaaji goro beero goro mata dimen daata saayaaji dimuma dimaaji ngadi hokko dima dokkowa ngeyɓe dolla kaaji goro beero goro mata nan bawɗi ma Abdoulaye Hamidou Amiri Ali Hamidi Amiri Hamma Hamidi Amiri Hamma Amadou Amiri mayrama Hamidou Amiri Rahmata Hamidi Amiri Osadio Hamidou Amiri Goro Beero Goro Mata nan bawɗi ma Hindatu Hamidou Amiri Thiallo Gari Amadou Amiri Goro Beero Goro Mata nan bawɗi ma Maudu Amadou Amiri Goro Beero Goro Mata nan fay galare Belko Amadou Amiri Goro Beero Goro Mata nan bawdi ma Moni Karmaji nan bawdi ma Anta Karmaji Asatu Karmaji Fadimata Karmaji Tafsiru Karmaji Basiru Karmaji nan bawɗi maɗa goro beero goro mata goro beero goro mata noddi kam noddi mo Boubacary Baadi Mouhamed Baabi goro beero goro mata so neɗɗo yettima taw